assalamu alaikum chers téléspectateurs de Telebed en garti émission moyen wurab émission momzodi king wadanta mon kala saha donc woni wayrede en bayri waddi émission wana haydara ko c'était juste équipe ko voyage non mais ça va alhamdulillah ça fait plaisir eden do pour waddude émission goddo donc holmo gaddan mon hande mo gaddan mon ko artiste goto mo gandudon donc ne wayno joni mo on jimo mais ko wona dum en kebi de commentaire uji kewdi mbodi yimbe biya gadne min kaari mais holko jimmi wiide mon ko à partir de odo émission à partir de surprise odo chaque émission on jogi surprise rappeur goto mon padano e Telebed après joda do en mais avant dum mbade commentaire abonné pour affaire wasara Sarulam hip hop what your head pan siku sahabusa sahamena sarule kwa baba hola chuchungoma hola na frida ho sahabusa sahamena sarulam hip hop what your head pan siku sahabusa sahamena. Assalamu alaikum bro. Ya alaikum salam. Yeah. Assalamu alaikum. aka Yussupha from Salibe Halfede from KLT Entertainment. But Salman téléspectateur Telebed ko Yussupha wurap. Donc gasa wonde ko Yussupha Salibe Halfede wala mbiyen bandi pinti. Yeah. Donc avant eden puddi o donc déjà eden do e mamzo non do jodi tan ko Yussupha ko Salibe Halfede wana Yussupha tan do jonde de hande parce que en ba routade émission pour routade ngana war ma ko boy si mais déjà yimbe wonko gande Salibe Halfede si ko eden jodi do hande ko mamzo tan Yussupha en fait yeah sen jodi mi do hande ko juste pour andinde yimbe be Salibe Halfede holko woni do mum Yussupha ka do si holko woni do mum mi mbayrama nanede na ko boy kono wona haydara ko yaarude sesta mojjinta gollal quoi sa min ceeni tan holko min badanno tan mais kadi inchallah holko min liggoro kan nan der kadi sen continuer yewten der tan kadi si bam ko pamda hen kadi inchallah mais avant eden goddiya pour andinde yimbe parce que yimbe bayri yide mon sur le terrain si donc en gas wonne biidani wonko gondon e dow mudum mais wona yimbe en biya est ce que Salibe Halfede ça existe a joni. Non, yo non be marobe ganda rek mais Salibe Halfede boy existe te ha jon ka Salibe Halfede existe amine concert uji et puis amine programme uji si amine existe ha joni sa si vitan maro sa nati pas Salibe Halfede tan kad mandu kadi minen am existe ha joni donc ko wona dum don est ce que won absence goto bando don e rapport à genre rare don c'est en fait si no wodi parce que tolof heftat tan wodi na saha gol kadi aussi mi dañino problème a setan mais alhamdulillah fofo jaram alhamdulillah joni min garti amin do kadi aussi mais est ce que yimbe bay famde problème uji parce que yimbe déjà yidi and fofo ko so be invité artiste be mbiyata mamzo ko yo labde en fait dum biyata kam non problème o wona kadi hare walla min baddani mais c'est juste min badi kadi séparation certes o min goddindiri sede mais to mi voyage uno mi yeni hede côté Ross to en afami mi deci boy ton dirde tan seedo quoi ko dum tan taduna gadde mais alhamdulillah marti kada min continue gadde ha joni kadi min studio te ha joni kadi min gadde kadi inchallah kadi ma himbe jinum ka so yonti inchallah donc actuellement eden do gonden koy label et est ce que odo label to gonden do en hande est ce que Salibe Halfede ko do signini do ngoni walla en prise do tan si ko do mi signini ko do min goni Salibe Halfede ko KLT signini contrat mum ko do min goni box jami fof kadi nan do kadi on ko joba do ko heewi kadi aussi donc signature contrat mon e label holno ardi no ben jimin tan maro ay ben jidi min be kifi musique amen be kifi golle amen te be gandi kadi kam badara ko min bawi dum be ji tala amen est ce que fami parce que ça nani KLT fiti ko liggey tan yobata quoi de woni KLT donc liggey nan do maro kambe jidum be no damen min kalde mi pawndi ndani mi continue golle de amen liggo kadi aussi goppe sob non wona sob non non jamais non min hono adiba men do min hono adino ba men do en waben holben wabe mi ida siddi ndej mabbe hono non mi sita ndej mabbe parce que mi ida defti ndej mi ida tonje ko mi ida do inde got rek
min ho aduna ba men do en a fami adib mon bo non adib mon o fitan ko ton jam fet non mi rewta mi sitta indeji mabbe min hono aduna ba men do hettobe be ne gandi kadi hono wonnobe do rokku in lengal non mi mo kada indeji lengal do tayarit premier city gang 1-0 donc was ganno on rapperuji adib len Salibe Halfede KLT entertainment on adiba men do si adib mon labelo wala adiba men labelo okay mais be nati wondo si donc wala dum parce que labelo ko inde holko halar anden KLT holko firtar ko heewi kawo ko liggi ko elo ko liggey teo ko tan igra ko yobata ko liggey tan yobata dum won KLT donc a jobata tan pour jalta hen donc KLT min ko liggey adda men do ko gardon labelo ko don wadde actuellement holko wada heewi nan der holdum ko amene projet machallah min nani projet ji et puis holko puddem wadde kadi min ngado horam gol ngarmi do ko min nani projet jam min kadi aussi bangue to wona Salibe Halfede Yussupha to côté solo déjà on projet déjà gasi machallah so uji fo kalama pari ha laabi ba jogi kadi vidéo machallah gir ngarmi do kadi be fuddimi hidde horam kadi machallah alhamdulillah fuddimi hidde horam ni fewi quoi e KLT way si mais est ce que garda label ko wana Yussupha tam bura yete liggo en fait par rapport que heddibe non si mina fami liggo du chaque night mondo chaque jour mina gondi do ma to ko liggeyo tan tan hewani a fami be biato liggeyo bur wurra tan ko Yussupha non sa yewi hunde fof kadi holto Allah wada dum rek a fami hono buro jogade adan orto yimbe dinu bawa dirna dum quoi nado go dirna dum yittane ka jodi redde ma sa tampina way ardu konkeno dirna quoi ça fait du wala tamo won tan liggeyaji a fami kon mi bade men mi won du won min Salibe Halfede rek ada changer na Salibe Halfede gonda joni si donc Salibe Halfede ne wayno ko yimbe burbe teskede jeya surtout wadobe rap underground wadobe rap ganada war ma teska bangal foot bangal makshot bangal partout quoi en fait no wada en gas wande en 2017 mi yino mono concours festival assalamu alaikum famille 2017 si no wait honnêtement j'espère kana tawtara n'est-ce pas ayi tawtara ayi ko wada don ko gele début machallah gele min gad min puddi min gon hedde 16 clans plus de 1 mois ayi chaque jeudi ko minen jalta tête kalne min jouwi min jippi min ko den so listo yalti jam ko minen jalta tête de liste min mi jeha final de bon maro Allah wadi afami be bari kam bella rek al karon boya chobmo non boy wa chobde min nade adan chobirta nade adan kon différent min jinno mi kan goldum to wona différent de 20 points wala 10 points adan 1 point kam so yimbe jaadi ha final yamo ko 1 point ça il faut goto def ko force te dijo ko habi amen manda ko mamdi jero wastato ko courage mebuga parce que pudima habade mi gele no pose comme question ko punchline no jabi momde à la fin on mamdi jeri godde gondude mebe kanyum dari wi Yussupha ko kala ko juste pourtant konko ko chalnor ko kan ko juste te mamde jeri godde yalti dari wi ko Yussupha ko kala ko min question holno wayno e rap wi kam holko won punchline okay wi won punchline way ko no fiade womere hitere ni ana fiye womre hitere ni abulla ya girma abulla ça veut dire ada halde naddo to ami arawani indi mum ada pikamo ko kalta ko fofu ne feñe mako o mandi ko konko kalta mais o wawa juste a famani attaque dem parce que rawani inde mako dum punchline but halde ma dan ko an kaldemi to me rawani inde ma dum punch o sali public ko fo clipaji god video ji ni god no salinde ko mamde jeri goddo dari wi kam Yussupha ko kalda ko juste a public ko fo dari woni wullati gildon gande mo ya quelque chose quoi ko wondan way no dari wi ko chalide nde Amadou mamburam dari wi mu to ko chalide minen buri mo salade bayde bita ko Salibe Halfede wi ko Amadou ko dépassé mo la manda wollum ina mi jahande mi jogi 658 points cuune adan cuune umota ko gilli debi ha fen fi himene fi na batra ha fen yo ko cuune watta dum pourtant ko de king gonno don kinguji boli gonno don SKN ida real revolution hewbe nan don adandi tan ko mat halama donc be mbadi ko be bela rek mais haydar itani ha jona min hena min bomba et puis wonko arat inchallah kado si parfois won affaire uji no godo taw artiste uji bara dum hakkunde mabbe mamou jiri comme genre artiste wonay par competition après
jettuɗa joie on live jota après joie ha para Mamoudou Djiril foti haldude ma ɗo mbiya Mamoudou Djiril fadam seede non fadam seede mi haalda e public o non ɗum wattake donc je vis ɗum ɗon mi yiɗum min jiɗum e nder concours o mo waɗi ɗum ɗon sen mbiyata ko kaari waɗi donc en jii kono minen kam min suuji montuɗi donc jiya neɗɗo waɗa ha fuusa public o si ne woodi kala ko si ne woodi o waɗa ɗon ganduɗa gueɗe ha Mamoudou Djiril welto e makko yidde pose dem question o kala ɗum pour haldude e public ne woodi si ne woodi hatta nde kaldara e Mamoudou Djiril ɗo taw kanko waɗnimam 0 vraiment donc won affaire uji nani hen artiste uji en poti ƴewtade ɗum e concours o pour respectude wonɓe ɗon ɓe juriduji wonɓe ɗon ɓe wallahi pour respectude liggey ma donc won affaire uji ko aɗa waɗa il faut gona hen responsable pour mbawa yaltinde ko cohluɗa ko e holmo mbiyata ƴettude final o ɗum mi mbiyamo 2017 majjani agon majjani mi jottagde pour site indeji yimɓe non konko defti ɗum si ɗum junnan kala inde makko si konko defti et puis mbaɗa encouragement hen way mbaɗa encouragement hen kadi aussi mérite ɗum aussi kadi omo andi kadi minen kadi mi mérite ɗum si omo andi kappi andi kappi omo andi min mbaɗa mérite ɗum omo andi min mi mérite ɗum omo andi ɗum konko andi oɗon mérite oɗon gandi on mérite donc mi heddo ko mamde jury mbaɗa ko beela donc caggal ɗum ɗon est ce que a découragé e concours uji mbaɗi noon walla non jamais mi sappo ɗum rek après mbaɗa mi continue golla mbaɗa mi affaire uji goɗɗi guila nden machallah mbaɗa mi jooba mi yejjiti ɗum ga kadi guinde mi ruttaki toon aussi mi pari hen mbaɗa mi jooba mbaɗa mi affaire uji jam mbaɗa mi projet jam par joni holko miiji holko revami quoi eyi honko arata donc wona ɗum avant eɗen goɗɗi ha min jiiɗi kokka min freestyle natane round goɗɗo yeah kong min naata walla damal ngal min dajjita king kong yo naaɗo ara becce mum min dajjita ndaar yesso ma ko woni ga ko hoto lejjit feek yesso ma ñande fo jeeya min dajjita lugene yes ñaari gordi seydi laalante man sama xaru kanam doyna sama cardante wax ennemi du tax ma yàq sama karange di parara rek te xalato bis bi ngay dee maasi baxla nakata kil konsal andi nakata gatra yalli yatra xalli feek yagra kil kalime ennemi yansrah xalli fansi yafrah xalli vem dote vem bandi zidak vikra jon nice mais ko wona ɗum holko gonɗa ɗum actuellement min mbaɗimi projet alhamdulillah c'est déjà kandi kale fof gasi heddi tan ko mi ƴeewa wadde date mi ƴeewa yaltinde affaire uji inchallah donc ko projet holɗum projet o bon ko projet rek mi cuwa kam andude exact holko mi jiiɗi wadde mais kam min nanni kam son uji kewɗi machallah kala ko mi jiiɗa hen wawi wonde cuwa wiide ko album ko mixtape ko maximum album ko lp ko lp non min cuwa décide ɗum quoi l'essentiel kam min nanni mbaɗen tan prise ene mofta heewi nen joɗɗina machallah mais ko wona ɗum jarmi jii a lanci Comeback Show ko concert goto mo poɗɗa wadde inchallah donc avant Comeback Show firti ko a waɗino silence seeɗa donc pour artude hollude yimɓe arti concert o Comeback Show donc holko yimɓe padata par ce que ene jeeya ko ɓuuri projet ji ene jeeya ko ɓeydi amen ga wadde ɗum par ce que déjà projet ji amen fof gasi a faami ko ɗum tawi kamen kadi mi wayri montuɗo hen a faami kam deccuno seeɗa par ce que kam nattuno balliggo gonno koye defte waɗi ko ɓendi quoi donc kam jiɗɗo artude hokki yimɓe ɓe seeɗa le 3 inchallah le 3 septembre inchallah yo Allah hokkumi tewtorede rek hokko kokkami yimɓe ɓe seeɗa tan ɓe meeɗa pour ɓe mbawa fadde ko heddi ko arata ko inchallah ɗum won le 3 inchallah concert o ko ɗo waɗata plaza ɗo premium ɗo Furamoura 2 e restaurant salle plaza nan ɗo sa ari Furamoura 2 sa jippimi ɗon tan ma nan birwi o woɗɗindirani wonani hay 200 métres so neɗɗo yiiɗi plus d' info holko foti noddude biyede pour heɓde renseignement ji goɗɗi en fait nene affiche aji fof nene waɗami affiche aji info line o nene affiche aji fof fof déjà fof tout
tout dit donc un jour tan mbaɗen show quoi mbaɗen show yimɓe mboyne jeenga ha boya inchallah knock shot j'espère que oɗon pari pour wadde show donc oɗon gandi Salibe Halfede oɗon gandi Yussupha ne wawi dow chaîne ko feetere jeengol affaire o ne foti wulde donc mbaɗe feere garon min mboɗon toon de min komi jaaɗo déjà walla mboɗon ɗo guilay hannde quoi mi hotani en fait ko wona ɗum ɗon e holmo on goppanta raptim so wimam raptim ya holko kalta e muɗum en fait comme genre conseil ma mo jogonɗa raprim an conseil maɓe yo goto fof haɓɓu ceinture mum tan dados anda kam wonko arata bombo nenara eyi ɗum tan yooɓe conseil tumi tan yooɓe tinno yooɓe tiiɗe toɓe jagguiɗo ɓe jagga haɓe tiiɗe sinon somi yata tan mi nawrata foof no jirɗa affaire uji ɗi est ce que tricot nana non ça avance machallah joni no jirɗa ɗum joni machallah ça avance bien alhamdulillah quel différent e ndeni joni joni machallah aɗa ndeni a wirtani yimɓe no ñagoma soma walla a faami joomum hawrema e mbeddo wima sabu Allah hokku walla e son ma walla envoyé am son ma mais joni yimɓe ɓe battinade réseaux sociaux ji est ce que ɗum ɗon koye rappeur uji wonno walla koye mabɓe en fait non koye mbaɗa widem koye d' à peu près koye public o foof koye Mauritanie hoore mum foof wano noon wona minen tan so pour laquelle guila rappeur guila fuɗɗi rappeur fuɗɗi avance réseaux sociaux koye 2016 2017 arde joni firti wadde koye rappeur uji wonno en fait non wasa taw koye public o kadi wonno an rappeur aɗa waɗa soma si no wona kadi koye deux côté la ɗum mbimami koye deux côté ji aɗa waɗa soma a yiya rappeur jogoyde 50 son tawa aɗa chaîne YouTube ɗum no wonno nden mais joni alhamdulillah joni wajiɓe fof osima nadde toutes les plateformes machallah kalmo jiiɗa joni ne jogui Instagram mum ne jogui TikTok mum ne jogui WhatsApp mum ne jogui YouTube mum ene jogui tout mais kadi weeli joni ko yimɓeɓe mballa yimɓe kam public o il faut ɓe mballa yimɓeɓe kadi il faut ɓe mballa yimɓe réseaux sociaux o il faut ɓe mbatta nadde il faut mbatta abonnade il faut ɓe mbatta nadde ɓe suivre par ce que ɗum kañum nawa temps o joni aduna o joni ko réseaux sociaux nawa ɗum de joni ko internet rek trikuji nana avance comme jar eɗen keɓa média ji comme télé mbedde comme woɗɓe faami donc holno jiiruta média ji ɗi pour arde pour avance mouvement non ɗum mbiyamo tan kadi onon kay mon gaddimi fuɗɗidade oɗo émission quoi mbaɗa hokkuma kadi courage kadi ko mbatto ko kadi nde zeyne oɗo découvrir uji talent ji kadi no mbattoni ko zeyne faut toujours kadi cherchon kadi woɓɓe kadi ƴewon wadde des jeunes talentueux nan ɗo mais ko ɗum manquera quoi sabi dañi ko wayni rek ne wawi lancer talent maɓe te ko mbatto ko ne yooɗi ene feewi courage rek eyyi ma yetto to jiɗɗon to inchallah kadi ene moƴƴi artiste uji kadi aussi hol dernier moment pour mo lancata public o en fait public o e public garo supporte ma no pour juro yeah aka bandi bindi from SH family from Salibe Halfede from KLT les trois inchallah waɗiɗe garon e kewal yimɓe gara mboyne jeenga ha boya inchallah yaade nouveau ne waɗi ko hesɗi ko heewi inchallah eyyi mbaɗiɗi son gari kadi mbaɗiɗe garno pour mbawan découvrir ɗum quoi eyyi ko heewi nan ɗo ne mofta quoi mais ma wonko hokkira hen inchallah les trois projet ji fof déjà gasi fof paari heddi tan ko beddo ɗum e jeere nde inchallah mais min jiiɗi kadi garon découvrir en seeɗa les trois holko min jiiɗi hokkirde en seeɗa min jiiɗi kadi garon inchallah son gari kadi inchallah ma wonko keɓɗon en inchallah eyyi donc ne wayno ko Yussupha Salibe Halfede mo rokka mon date le 3 septembre inchallah pour concert makko kambak show goto gulɗo diaw donc hay goto tarat billeji déjà nana woni disponible donc yo yimɓe gar on jour yimɓe gar taw gardani violence par ce qu'il faut yimɓe supporta artiste uji il faut yimɓe ballaɓe donc il faut holko joganɗenɓe arde supportedeɓe concert o yimɓe gulɗo taw gardi ko show gardi ko concert ganden kadi wona soirée garden en fait concert garden donc concert garden mbaɗen show goto gulɗo kalteteɗo taw ala violence a faami bete par ce que affaire o nana bona déjà eɗen jiiya concert so waɗi ko violence go eɗen mbaɗa concert en keɓata par ce que police ji dartinade goɗɗum sen batti hen violence firti ko kamɓe ɓe keɓat raison moɓe kaɗirta meɗen pour wadde programme uji par ce que wiyete ko violence won ɗon wiyete ko goɗɗum e goɗɗum bandiyagal ken bandiji donc il faut yimɓe calo ɗum ɗon sen calima ɗum ɗon enen noon ƴeewen waddude e mabɓe pour wawde ɓeydude heure pour wawde rokkede liberté surtout enen waɗoɓe musique ɓe donc wona ɗum ɗon e konngol ma cakkitingol mo lancata ya salam wa salam amin ñaagui moon kala ko haala ɗo ko fewani
famon ko min himbe tan min timmani kala ko haalade ko fama kadi gandan kala ko jomiraade waddum quoi kala ko haalade kadi ko kon bawa famde tan pamon kadi min timmani tan ko min himbe quoi oui mo rokuma rendez-vous inchallah kadi le 3 septembre inchallah bawa narde inchallah kadi mbaɗi invite mon il faut ngalon on tel mbedde kadi aussi il faut participer na inchallah min gar il faut ngalon il faut ngalon mamin essayer non il faut ngalon parce que ko mbatten ko ne yoodi ene feewi kadi ene hokki mi be courage quoi il faut ngalon wajibe mbaaw yiide kadi je image goddo quoi parce que meeda xewdo e premier wadi sino ko sagam kam jom junne pour bawanade kam aussi kadi doftan kam won talenteji non do premier nabi non do boy non do machallah mbaawi rap ha may budbe mi nyolde bof non do premier wadi rapuluji hangabe nyolbe bof mina dal mi wawa nak jangatan donc en wayno émission meden haadi do a lawol gongol donc yebobe tele mbedde on fo en bawa rewde inde par inde donc son non badino hokkudam seede meeda c'est-à-dire badino hokkudam sino ko seede meeda ani il faut mi lalita mo nepp ma de sino ko seede parce que mi jaban fiyan damo do ay dara mais kam jinnodo hokkudam seede pour mbawa lalide nepp ma rek si c'est possible yeah enkate bullaate ñep xam nañ insbi may bomb damay wàcce ñi di ñoddi ki nga rappim la won domb bul inventé bis boo amee cachet 100 000 ngay jombi sama succès boo ko bëggee xam ñëwal le 3 nga gis bomb rendez-vous le 3 septembre damay rendi gaay ba pare gas kamb soxluuma pause ku fi tegg tànk dañu menam pause nañu pause ongle alla boni ko boni mi meeɗa hidde ko boni bande yàggal yoni hankat mi holla ko yoodi rewonoɓe caggal lam gulla hande to ngoni mo fo yeehi mi yeehi hande to ngoni Allah wadi kam hoder mo welak dum yomay peng donc affaire dope shit bullshit nan bonnam non joni afrijam fu wondi dope shit mais émission men naadi do à la prochaine fois donc jaajëf gaay boom Salulam hip hop watch your head pan siku sahabusa sahamena salule kwa baba